ɗum ɗo minen ngalɗiname yonnu meɗen andi Mohammed Doumbouya ko joƴƴinaɗo ɗon wona kanko deywlaami laami ɓe ɓenno toon ɓenno deƴƴi ko ɓe wi wo hay so aɗa wowli ɗo joni si ɓe aɗo joni ɓe endina ɗum ɗon iɓe wawi remontude ɗum ɗon joni waɗa ko faala kon ɗum ɗon tamo waɗa e ɗiɗi ko wowlunoɗa kon na ɗum ɗon e laatade en fof eɗen andi e rowani kadi ko ɗum o wolno ka 31 décembre kono ko ɗum laatino koko Ousmane Gawal e Bawuri wowli kon ko ɗum laatino donc Doumbouya wona kanko laamiɗe laamiɓe ɓenno toon koko ɓe faala kon watta si ɓe inni Doumbouya yo immo janggo immoto janggo. Guine ɗum kay bettani hay goto nde wonno ɗiɗo armeji ɓe garanani yaade ko ɓe ngari tan ko jooɗade ɓe mbatta organiser élection ɓe kay ko naɓata ɓe tan ko coup d'état no ɓe mbaɗiri noɗo ɗon no coup d'état ɓe ngari ɓe jooɗini kayenne no goɗɗo ara waɗa ɓe coup d'état itta ɓe ɗon jooɗo ko ɗum tan ittata ɓe laamu sabu si leydi noon wayi noon ɗum ko tampere mawde addanta yimɓe wonɓe hen ɓe en jii gila ɓe gari hay hunde ala ko sotti kala ko ɓe tawno e moƴƴi fof boni hay hunde ala ko ɓe pewni no ɓe toon opposition daraninoɓe fewnude Guine ɓen ɗon fof hande mbaɗi exilé jeeye leyɗele goɗɗe e dogi si ɓe doganan ɓe majjine walla ɓe mbare walla ɓe koyne ɗum ɗon fof wona lawol ɗum naɓata leydi to yeeso ko fati e Guine ala ko ɓetti en hen Guine kay ene nandi ko wonno kon tan woni hen gila jamanu Sékou Touré haa ɗo gonɗen ɗo hande hay hunde waylaki toon lamɗo garɗo fof wiyata ko kañum tan woni guinennajo kanko tan andi ko kanko tan wawi wadde heddiɓe ganda haydara ɓe mbawa haydara ko oɗon logique gonɗen ha hande nde Mamadi Doumbouya ari cikkunoɗen kay oɗon logique hande woppete saabu Mamadi Doumbouya omo joguino chance mawɗo ƴeftude leydi ndi nawadi e jaam e paywal e ngaalu ono hi nandi tan Mamadou Doumbouya e hoore makko o yiɗa yaade e ngol ɗon laawol e hankadi nandi ko kanko yiɗi jooɗaade no ɓeeɗo jooɗorino ni yo andu tawi kamɓe de heɓe pewja Allah na fewja kono noon ko feere Allah nde laatoto